bandiraɓe ko dilli fo won ko dillini ɗum ɓuri ɗum doole nuletake asman ko ɓuri cuurki sayi cuurki ko jeygo sakki less o arino ɗo rawane ma o artuɗo hikka golle makko paayidinde heptinede wawde ko waɗata ko on woni Thierno Nourou Ba ma o tawe ɗon ɗo cité plaza derrière feu rouge babul bahari Nouakchott Nouadhibou Zoyrat ma o yetto toon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma jokkodir e Thierno Nourou jiɗɗa ko dañal jokkodir e Thierno Nourou jiɗɗa ko udditade yawde ko Thierno Nourou yawi hen kala joguiɗo ko musata ɗum a anda ko woni jokkodir e Thierno Nourou kala jiɗɗo gueɗe gueej jokkodir e Thierno Nourou kala jiɗɗo nooɓo debbo e gorko jokkodir e Thierno Nourou kono kadi ni kala gonduɗo e rafi goragu jokkodir e Thierno Nourou bandiraɓe Thierno Nourou o arino ɗon rowane ma o artu hikka almuɓe heɓtinde golle makko laaɓɗe ma o tawe Nouakchott le 7 et 8 tongode makko ko 00 222 44 89 22 74 malla mbaɗa 77 403 33 33 cité plaza derrière feu rouge babul bahari min mboɗomi toon kala periɗomi toon wiyam hayyoy bandam acce non non bandira musidɓe tedduɓe yeewo aya hobrede Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi weltanade mon e kala saaha en garti émission mon mawɗo Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo Thierno Ganndal ko arata kala ko iwata kono ko Thierno soyne yiide yotte jabbe hoto yewno kewmini wiide Thierno actualité Thierno buzz Thierno mo ganduɗa so ari tan yimɓe gando ari kala actualité baɗɗo so haalani hen tan gandon affaire o welata kono hade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada to ɓe goni eno ɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama en calmini Touba Tivaouane Ndiassane Layen Madina Baye Gala Cheikh Oumarou Foutiyou Tall koɗo Adama Aissa Ilimani Siré Samba Demba Ali Mouhtar koɗo subaka joom wuuro nangue e hoore en calmini Thierno Bachirou gardiɗo kono en calmini kureji men chrétien ji ɗi kala to mbawi wonde en calmini no wonno enen ndendi leydi ndi kono Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo hande o ari kadi eyyi mi anda ɗum Thierno jallabuji ɗi holto ittata ɗum ɗi jallabaji ka joguiɗo gononɗomo Dubai walla ka joguiɗo gononɗomo Maroc mais saaha foof e jallaɓe kesso eyyi ɗi kewi umade ko marche samedi marche dimanche jallabaji am kewi umade ko marche samedi marche dimanche anani no yoni noon gueejo wawi ɗo e so lampaji ɗakkima hen eyyi no yoni cikkataɗo Dubai ummi ala way taw ko jallaɓe koko foti ha ayani ko no ñaaɗi ɓom no ñaaɗi eyyi reno e kalliɗo en calmini kala ndaro émission Ganndal Thierno Mody émission ko mbiyatmi ko le grand émission ɗum hay goto wawa ɗum ittude noon anani le grand émission kala ndaro kala mbaɗo commentaire min jii ko darta ko min jii ko mbatta ko commentaire a salminama a juurama a weltanama ha woni ko machallah nanɗoɗa surtout waɗoɓe commentaire waɗoɓe partage ɓe emin ñaago kala jebɗo émission yawat commentaire kono kadi mbaɗa partage émission pour heddiɓe kadi mbawa ɗum yebde minen ko ɗum tan min ñaagui moon kono Thierno cikkanomi hande o arata par ce que hande ko wiyete ko férié hande ko férié normalement hande yimɓe potani liggade mais noddumami nde mbiwa hande est ce que en poftata ko mbiɗa ko pour holɗum daw sa dawani mi aɗo Allah e balɗe ma ko tawi a foftata ko hay ñande férié Thierno eyyi kalidou ay férié ɗi no kewi eyyi feetuji no kewi te min kalidou ko ɓuuri kam muusi gammu ko tawi wannaka férié eyyi haali gonga jibiɗanne nelaɗo no fonno waɗanede férié comme haali go taw kala ko dilli fof ko férié yo gammo wadde férié oui maggal kadi waɗe férié oui anani est ce que maggal waɗa férié te kali ɗi férié ji yimɓe so ndewi ɗum mane liggoɗɗa eyyi sa waddi hen julde korken julde tasken haran 31 24 premier hay ñande bono bom noɗi férié 11 mai ɗum ko minen rasta ƴi jeeyi ɗum aduna fof wonta feet sa ƴeewi hitande ko wonata hen feetuji heewi ko liggoɗa ko sa calcule timmata yontere te feet ɓerɗo fof jiiɗa hen deppisade kalide yimɓe mbaɗa ɗum dépassé fotɓe won ko gandanɗa no jari woppude liggey won ganduɗa ko yahayde jarani woppude liggey anani feeto ɓe feetani yo ɓen jooɗo mbaɗa feet mabɓe an mo gandanɗa a feetanaka daw walla dawa bo jippoɗa law gaddora guerto gonɗi a yani hande galle men o en lejjane hande kay machallah hande kay heewe yimɓe fof ñeewi feet wallahi nanɗo na Thierno men Thierno Mody Aidara tanum kono Thierno sa ƴewtinima Thierno haɗa en nadde e question ngaji manam ko mbiyata wuuro ngo no wayi musde ni manam mi wiyata crise mondial yimɓe goni mais crise kam nane Sénégal par ce que joni sa ƴeewi fof ne muusi
location ni seeri courant ni seeri ndiyam ni seeri safroɓe nana ngoyto janguinoɓe nana ngoyto yelotoɓe e beddaji nani ɓeyɗo hayɓe potani yelade hande nan jelo ñagotoɓe nan ɓeyɗo hewde par ce que ballal ala manam ɗeɗo caɗele yimɓe guurata te kadi kalis ala leydi ndi muusi manam no jogirtonoɗa kalis e poste ni sa walla e compte ma joni manam affaire o no muusidaɗa kala ko dañɗa hay fere ma timmata ko woni probléme waddu hen yurmede kadi ala a nanani kam de waddu hen yurmede ala nam min hande mbaɗa wawi joɗade mi waasa kaalido jogo yurmo wiya omo liggode way ko liggoto ko manam so itti en fereji makko nafandum haydara manam no fonno wadde kadi yurmede hande kaalido sayi sénégal no way muuse fof no manki yurmede manam so ballodiral woodi no yurmede tan hay so leydi ni muusi feñata social c'est kaalido armé ana leyɗele tubakoɓe ɓuuri men tampude way kamɓe aɗan ko tawi tampere mabɓe feñata hay laamu mabɓe ngu eɓen balla yimɓe wodi social hay mo liggaki ko no waɗi ko dañat woodi ko heɓata pour ko wuurti so moroɓom lewru aɗa wawi yaade toon a faami te kalde armi haalama heege yaadani e ndimago est ce que aɗa andi ɗum ko haalama ɓoynum haalde heege kaalido kala nanta neɗo comme dima a heed kaalido sa jooɗi balɗiɗi bal tati a ñamani ndimago ma solat a solat mi ara mi jodda e kaalido mi wiyama rokkami député o e yarde ndiyam pondumi manam a nattat hersude surtout goɗo dañde so dañani ko bammal wiyata walla goɗo wadde te waɗani a faami kaalido yimɓe ɓeydo yurmede nde surtout e laamu ngu yoɓe ballodir yimɓeɓe ɓe ɓeyda salaire uji yimɓe te sa ƴeewi kadi manam dañal ngal ko banggue tan yaari banggue goto tan ɓe laamu ngu hande a yahate galle bom liggey aɗa liggo toon dañal heere banggue goto an sa ummi yimɓe no mbiya mate kaalido liggaki te wallahi kaalido no liggo a faami way est ce que kaalido dañoto hen no wawi hen yobde luwas makko tottira hen dépense makko et cetera a faami ɗum tawi wonɓe gandanɗa onon ɓuuri kaalido on jurmoto kaalido est ce que kadi état o kadi fotani wallude galleji liggorɗi ɗi wona noon mbimi état société ji mawɗi état foti hen wadde doole makko liggotoɓe hen ɓe mbawa yiitude mbawa hen yiitude koye mabɓe nda comme no sport men ɗum ɗo championnat men o min kalmɗo championnat sénégal joni ko wiya entreprise foof yo wat sponsorité émission ɗum ɗo goto équipe goto manam ko ɗum woni ballal état o hande yo taw entreprise uji o walla ɓe ha para noon o fawa kadi droit ji makko e entreprise à part 200 000 walla 300 000 hon joɓe ɗum neɗɗo 200 000 faydo yoɓe jaɓat ko moƴƴi kaali te kadi ɓe mballa entreprise aji sénégal a yiyat gonɗo caggal leydi taw ko ɓiɗɗo sénégal yiɗa arde ɗo wadde exploité usine goto mais manam étranger o ko heɓata ko sa pour uddida ko rokkete ko pour uddida an ɓiɗɗo leydi a heɓata a dañta ɗum walla pawenda taxe uji gandanɗa kaali a wawa a wonat jambar tigui rigui mbaɗa ɗum anani way kaaliɗo ay leydi ndi muuse ki kam sa yiiɗi nande gonga yoɓe mbad hen yurmede yoɓe mbaddu hen kadi yurmede ceerno mi udda on banggue tan mbaɗa andi neɗɗo so banque yiɗata haala kalis ni haali fof mu udda toon bandiraɓe ko dilli fo won ko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nuletake asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki ko jeygo sakki less o arino ɗo rawane ma o artuɗo hikka golle makko payidinde heptinede wawde ko waɗata ko on woni Thierno Nourou Ba ma o tawe ɗon ɗo cité plaza derrière feu rouge babul bahari Nouakchott Nouadhibou Zoyrat ma o yetto toon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma jokkodir e Thierno Nourou jiɗɗa ko dañal jokkodir e Thierno Nourou jiɗɗa ko udditade yawde ko Thierno Nourou yawi hen kala joguiɗo ko musata ɗum a anda ko woni jokkodir e Thierno Nourou kala jiɗɗo gueɗe gueej jokkodir e Thierno Nourou kala jiɗɗo nooɓo debbo e gorko jokkodir e Thierno Nourou kono kadi ni kala gonduɗo e rafi goragu jokkodir e Thierno Nourou bandiraɓe Thierno Nourou o arino ɗon rowane ma o artu hikka almuɓe heptinde golle makko laaɓɗe ma o tawe Nouakchott le 7 et 8 tongode makko ko 00 222 44 89 22 74 malla mbaɗa 77 403 33 33 cité plaza derrière feu rouge babul bahari min mboɗomi toon kala periɗomi toon wiyam hayyoy bandam kalen ko fate bangel Ousmane Sonko
biyaado no foti notoyaade walla poɗɗo notoyaade to tribunal ko faate bangal suite voté kanko aji rabi sa histoire mo ganduɗa joni timmi presque 2 ans walla ko ɓuri ɗum Ousmane Sonko meeɗa hen haalde laawol gotol fonno notoyaade aydu to wattidiri koye haare wattidiri e kaaje e fof omo foti notoyaade hol message tan dokkata hen hayso tawi état o ƴetti hen sécurité timmuɗo eyyi kalɗo haala baɗɗo fayida mbira Ousmane Sonko ko foti notoyaade affaire o ɓooyi wadde hen hakkude Adji Sarr e Ousmane Sonko won mayɓe hen sababu ne mabɓe kamɓe ɗiɗo a wiyata sababu ne Ousmane Sonko walla sababu kamɓe ɗiɗo goni responsable uji ɗon kam ko goo a faami yo yimɓe manam hon ñaggue tan Ousmane Sonko foti ko notoyade en jejjiti mayɓe ɓe ko gandanɗa kaali yeehi ha no wara yimɓe no maaya hen kaali te gandanɗa hay goto fotano hen mayde hay ñuñu fotano hen mayde kaali c'est simple kaalido en baddi enen ɗiɗo holon serdal men kaali laamu noddima ya hayde ya notoy sa notoyi ma bone wat ala bone watta kaali Ousmane Sonko yo ya o notoyo kaali haala so selli hay sa ƴettama fenade fawama e dow ma yimɓeɓe ceedantuma ma yimɓe ceedantuma ganda kaali ɗo ko haali ko gonga manam yo ya o notoyo hayso tawi manam somo ñaawe waɗe audience publique caméra ji fof yo ngar yo yaltine goto fof yo haal walla Ousmane Sonko waɗa déclaration haala affaire o no yaari so haali ko joom hakkille en gone Sénégal voilà kamɓe miijoto a nani kaali walla way kaali aɗon ko ɓuuri bonde e aduna ndewa faiblesse neɗɗo manam an kaalira hande aɗa andi yimɓe no jiɗma hande sam yalte bedda yimɓe yalta kewɗon te mbaɗa profite e faiblesse ɓen noon manam an kan nangol Ousmane Sonko so yiɗi no notoyo tawa goto rewane e mum so welama salatu kaaliru wallahi sinno ko min wonno place makko min no laabi kam mi waɗani ko mbiyami ko mbo jogui otom salatu kuɓɓatmi otom ha damal tribunal mi ñifa otom mi jooɗo taw hay gottinani mi faɗa hay gottinani mi watta déclaration watta hay dara yimɓe pinat 8 heures tan mbiya hande Ousmane Sonko fotno notoyade ɓe mbiya kanko e o yettima omon tribunal jooɗi mi yaada e avocat jam eyyi kono sa wiyama ya notoy jiiɗa yiilade wuuro ngo ha par totteɗa rendez-vous 8 heures an kaaliɗo aɗa andi an sa yaltide o 7 heures et demi ɗo haade 8 heures a wawi yaltude e dama galle ma sababu ne yimɓe 30 minutes tan a wawa ɗum yaltude a wawa ɗum yaltude galle ma yaw yaade laabna kaaliɗo yimɓe kippa on dossier walla ƴeewa mere gaddo mbaloya toon en tampi hen hakkude Adji Sarr Ousmane Sonko o wi a waɗi o wi a waɗani kaali ɗum yahayto noon no weeɓi tete haare kam so waɗi il faut woda ceerno il faut woda ceerno te kaaliɗo haare gasat hoto mbaɗa men ɗum haare jaago aɗama andude haare gasat aɗa fiye aɗa fiye wayi Adji Sarr Ousmane Sonko mane gasat mane yo gas yimɓe kuccoye goɗɗum te gaynata ɗum tan ko justice gaynata ɗum vraiment haali gon justice gaynata ɗum ɗo notoya justice gasata yana mar joni hay ceerno Mody ko hooli mare histoire Adji Sarr Ousmane Sonko miiɗaɓe nande bom joni hay sam ƴeewa télé kaalid soɓe jaltin waɗata sap vraiment mi tampi Ousmane no wayni jimowo tan jogoɗa bar goto morceau goto so yehi ha ɓooyi morceau ma hongata tan yimɓe no wima an kaali mataw morceau tan mbawɗa Adji Sarr Ousmane vraiment yo ya o notoyo par ce que Adji Sarr kam yehino ha heeɗa kañum notoyino nan noon min gartoy hen so Allahu lamdo o jeeɓe kono ceerno wonko jimmi kadi kaalen ko ganduɗa ko enen jeeyi ɗum ko enen fulɓe jeeyi ɗum eɗen beltoro ɗum woni fora aɗa andi fora mbaɗani daral fora a ɓooyi addude toon nayyi ñanden président de la république président Macky Sall wanniɓe ko wiyete titre foncier hollirde kam joni définitivement kamɓe jeeyi fora somi juumani fora joni ko fulɓe jeeyi ɗum woni titre foncier hayso tawi yimɓe heewɓe pamani ampleur o walla ɗum fayidagal ngal waɗi mais enen fulɓe eɗen gandi to fora tolni men kono sen jeehi dañi président Macky Sall waɗi totti men titre foncier ɗum eɗen poti ɗum farnorade ceerno men ceerno Mody Aidara ko wiyete ko waɗe place eyyi wona sens ko mérite wona sens ko mérite en mbimo kadi bravo président ndax won rewɓe ɗo mbaɗani ɗum te fora ɓooyide kaalid eyyi kono joni yonti tan ceerno état ko continuité annane eyyi warte kaalid binno titre foncier ko woni hen continuité eyyi mais kala ko jiiɗa manam ceerno eyyi koko yonti eyyi yonti rek konne a jaaɓi hande Allah tottimo wune o Macky Sall eyyi ɗon mi jaaɓi na won fonnoɓe wadde mbaɗani kanko ari o waɗi emin jettamo wawi ha hande ayi kaalid fora min so wirtima fora tan waɗat ko mbaɗmi sentir e ɓanɗam pulaguma dillat
askara min joni sama fora sam fanim fora mi habbita talkidi mi yanan yas mi yanan yas sabu sami goji di mi marsoyno naydi no hendu nayni na tema elma pale hande problème pe jogida ilma holu sampele o sampele tan no manam no welame way ha hande président mi ñagoto dum kedi yo mbadu moderniser kalib important parce que ça ji fora so tobi ebe tampa a fami yo wadi rigoluji nder be manam be ponno tan wadde wadama mur bo mais wada mur mo udde kam be ganda dum woni fora kanaluji ngase wade pavage wade jamde wade moderniser ga te kala gandudo pullo ando pullo ko ciul gongo wala na gongo nodi juma wayo be juma wala wade jama mawdo wana bamu ama jallo julno to bamu ama jallo ndesan eden calminamo au passage avant kanko julna dada yo pewni juma be pewna men kanaluji to naydi ngonat galleji mabbe di fewde ha wada normal kaliru pula koko yoy oui vraiment era nakadi fulbe bakari wonbe tonbe be njaba wade moderniser mbade moderniser so wada moderniser ni wayi yaade ha manam ko heewi ko modernisation wawata hebade kaliru armi halan mane est ce que dandi source fora kaliru ay nagge ala ko weddete nagge pour mi halan ma hunde galladi nagge hande yimena jetta mbadum sesul mi yidum ha ngurungu kam hala dum doji mabbe laacinde warte hade laaciki kay warte mi ala gondumi hen dum do mabbe o dode mabbe de dum non no wade engrais no wade goddum afami laacina ges karani sawadum auto watta accident te modi e mari hen décoraji goddi afami hay kolcede nagge manam nagge kala ko jiida e nagge won ko nafat te ngurungu non way serde si ngurungu non way ser gayna o nagge ke non way wonde estar pul ko buri wonde pul dana ma en golbo ci ramin wona pul leydi fora leydi ndi tan leydi fora won secret gondo hen sen émission gasimi haala mbadandi anda kalide mbadandi ko laabi kalantuma ha don tan hada waji mujjude Ganndal Macky Sall bravo yo wallu fulbe be yo wallu darar foranabe yewbe tewbe yo wallube pala suuj mabbe manam kalid ay haydara musani organisation tan organisation tan kambe kadi be jabe wadene organiser hala so mbiyama ndokke espace o do libbi ciego mi pewn yo be jalto tan be jeewo bangi god ha fewne be garta walla be pewnura par bangi no wawi won mbada occupé o do bangi min pewno o bangi hon jottade ha min pewndo so do pari garton do min pewndo joni batta yide pullo ni dawo fora ni gara don kat fudima non manam beedo hewde wade parking quoi wala beedo hewde barkira non nu yodi fora joni nagge wirto adandi pulago kalir en boyi wonde nanan a yahat foot nagge wirto ma tan jiya jala tan de nagge ko o kaari jeeydum ndeysan dum non ko auto tan yeteno o marque de ko marque auto kalit ay enen badden dum e naymen machallah pulago no wilia machallah nan non mayen garto hen ko buriyaji kono Thierno won ko ganda bude hippuno hen arde gila nane woni ko kewi joni ko woni clash rapportaji di kewdi di aran an wi woto mu woppo haydara e Ganndal Thierno mum kala nganda nani leñol ngol yami addu kala hen hande kureji ma rapportuji di mi halta hen go walla o mi rapportuji en général woni jolfube be ay ngaka ahlu birik goddo e goddo ha e pulaar he joni be ngari holko mbiyata e classe uji di ni welma ko lawol wala lawol commentaire ma yimbe heebe no padi dum hen no weli ala Thierno kali classe ko ay kali won ganda koy ardia on rapport uji no bade gon wala classe go fono wala classe o no weli ha may min kay hunde kay celto men jettode vraiment parce que yumirabe ni jeema yumirabe no jeew babirabe no jeew badon Thierno mon no jodo no wada suivre parce que pulaar kala ko hala hen hay khalif général ni yeeba dum parce que pulaar tan a fami hade andude non no wadi jettode il faut jeewa ha par yobe mbad éviter jettode tan hoto be jettondir way kaliru classe no moji kaliru kambe ay rapporebe kamba rokondirde koy mabbe kalis so tawbe pamondiri be pami système mo be dañ kalis bada dum bon sens quoi no wayni boy jam dido bi ahlo birik e ngaka belen ben kam ko sehilabe ma dum kam ko Allah wadi dum adani ñene be pewde affaire kalaso ñene gallambe gonno invitation bannon yobe ngar be kawri ton ha deba ari be ngandi do e mbay do rewde ko lawol rokondirde kalis passage vidéo classe buri hewde vie e vidéo mo wana clash fouf na hande kalis so yini Thierno Mody yoftim yimbe mbatta jeewoyde
guarda kalidi eno e Thierno Mody wonni jeewa ko Kalidou haali Thierno Mody yofti wonni jeewa ko Thierno Mody haali wo ƴettondirde de ay Kalidou pik koye rabjeya pik wiyetede Thierno non degare heɗo rob koye rabjeya est ce que aɗa andi hay milieu théâtre o kala mamnano hen pik milieu théâtre o milieu mo gonɗen yero kam pigowo ɗum a wota wonde classe uji e nder théâtre e nder théâtre est ce que suuji mi waɗa classe yero Ama Tidiane waɗa classe Ama Diallo waɗa classe Thierno Mody Ablaye pousse ɗum noon rokkata yimɓe kalis Kalidou te ɗum kadi taata yimɓe ɓe cofta hen yimɓe goppa hen hakkille a faami yero kam yo par omon Fouta yo par pik makko nena ɗum mbatta wiiden yaade Fouta tan laaɓe Fouta kewɗi tan mbaɗamo classe non mi waɗamo pik a faami Kalidou ko ay yimɓe so ɗon liggo on pinat te mbason jabde jillede quoi jillede kala mo jeeyaka e rapporeɓe yalto hen a wona rapport wona domaine ma fan suji jalte hen a wona joint théâtre jalte hen a wona mbaɗowo yeela yaltu hen Kalidou hay wammaɓe ko tawi kewi Kalidou mbaddat pik tew kamɓe ñamdata kamɓe jaldat kamɓe jaldat way haalaji mabɓe ko kotuji oto saha malla kaari haɓe ganda kaari mallata kaari kadi watta banda malla ayi ɗum noon koye aar jeeya ɗum noon kala gañɗo ɗum yalta e aaro kala gañɗo pik yalta e aaro kon dal yoɓe itti ƴettoɗe ƴettoɗe ɗe sauf ƴettoɗe kam yoɗani nda aussi kadi neɗɗo sa waɗi respecté yumma walla a waɗi respecté bamma a ƴettota ko yummum neɗɗo temo ƴettoɗoɗa onon jiiɗi yumma onon jiiɗi baba onon jew Kalidou an no hersini bomo ƴettani Kalidou waɗa rab haale Pulaar min mi waɗa rab mi haale Pulaar yeeɓoɓe koɓe haal Pulaar ko adde hen ƴettoɗe nanɗona combaan wi kam 3 minutes keddoriɗen Thierno te ƴeew feccitande question ji fof en kalani ɗuma kono Thierno min en mbawa uddude tan tawa en kalani ko wiyete les femmes immigrées woni rewɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni caggal leydi eɓe liggo ñanden won gadduɗo ɗum e commentaire arande enen eɗen mbaɗa suivre commentaire kala gadduɗo hen ko ganduɗa ni waɗi fayida tan en kaala ɗum e émission par ce que émission wona enen jeeyi mais ko yeewoɓeɓe jeeyi wadde ko jiɗɗon tan minen ko ɗum min mbaɗanto moon o wi en kaale rewɓe wonɓe caggal leydi woni les femmes immigrées tampere nde ɓe tampi toon e ñomago moɓe goniri toon mais hewɓe des fois mbattaɓe comprendre waɗa saaha ɓe mbima ay jawdi mo jogui to o itti ɗum o neldata o jaɓani resede nangam comme ci comme ça walla gal waɗa saaha ndesodira e gorko tawa caggal leydi gonɗa balla gorko ha ara toon yimɓe hewɓe cikkat ko rewɓe jamfoto mais hay worɓeɓe kadi mbaɗa saaha ne jamfo worɓe ɓuuri heew jamfa ko mbiyata hen ceerno eyyi Kalidou rewɓe immigré ɓe wonɓe lawol précise eyyi min haala waɗa ɗum précise wonɓe e lawol félicitation nda Kalidou hande so yimɓe fof mbiyama no boni walla wona général yimɓe fof boni no waɗi moƴƴuɓe saɗa haala woppo haqqille moƴƴuɓe ɓe wona Kalidou ay debbo nafo hay so arino woni gorko ko nafowo tan sa jogori nafta hay so tawi ka debbo a nafat kono sa jogorani nafta hay sa woni jinne a nafata sa jogorani nafta wallahi hay sa woni jinne a nafata a faami wawi ay rewɓe wonɓe toon ɓe koɓe jambar min souvent mbaɗa waɗa ɓe suivre e actualité ji mabɓe affaire aji noon koɓe jambareɓe Kalidou eɓe tampi eɓe tampi a wona ana sa dañi toon ɓinguel ma kamɓe mbiyata keres manda keres sa fini subaka law nawa ɓiye keres liggoyɗa sa jippima ndewa jeere ndewora keres gadda ɓinguel ngel pawa bottade ɓinguel no woya ay suka wonɓe caggal leydi ɓuuri wawde woyde eɓe kewtesor manna saɗa ƴewtodiri ɗum eɓe kewtesor ta suusa fiiɗi ɗum woni probléme o a faami anda jogo kol ma tan kala ɗakka hunuko wasma haljinde ɓoyi ceerno Mody rokki mon feere de kolete kunude sukaɓe soɓe mbaɗa mum gula to koleteɓe tan guddone suudu liggo way hoto kol hinerde kol hunuko dokkamo foof goppamo foof o mayeta anani Kalidou koɓe jambareɓe aɗani Kalidou ko ɓuuri bonde e aduna neɗɗo tampa nguru makko no bonne elle debbo fota dañde oto kala gartuɗo ɗo addi oto wi est ce que no dañiru ɗum debbo fota dañde oto fof debbo fota sodande hoore mum galle vraiment tenen liggo ko armi haala ma wonɓe caggal ko worɓe liggoto ko ɗum ɓe liggoto worɓe nawanani ɓe haydara est ce que aɗa andi Europe rewɓe worɓe ɓuuri ñakkude toon fayida par exemple rewɓe ɓuuri susde liggey hande hay jibinaɓe toon ɓe a yahat galle goto gandanɗa babiraɗo no jogui ɓiɓɓe worɓe ɓiɓɓe rewɓe liggoto worɓe liggotako nen ciŋe sisaji mabɓe tan won hen e worɓe exemple min ko kalanmi ko tan manam hotoɓe cikku rewɓe nafata rewɓe eɓe nafa Kalidou kala ligguiɗo fof nafa
debbo ya liggo a faami te a meɗiyade ambassade mbi ɗo ko gorko tan rokketeɗo visa ala visa ka yimɓe fof jeeyi yimɓe fan rokkete ɗum so debbo droit mo gorko jogui yeehi ñagoye visa on droit debbo jogui yo ya ñagoya visa so rokkama yo ɗannu so ɗannima yo andu wonko woppi caggal makko debbo dal yo andu hoore mum par ce que ko tunwini debbo ɓuuri webde ko tunwini ɓuuri voilà ɓuuri webde andu hoore ma mbaɗa ceinture ma liggoɗa wiyoɓe ko tawi o resaka naggam sangam sarnat nata joguiɗo fulla e fayda kala surtout kewɗo yurmede a ɗannata ko ɗo glace ni warma ha daña jawdi ma daña galle ma daña auto ma aɗa nata ɗo e baaru no kaali ɗo fukka fak aɗana warma mette te kaali armi haalama mette moƴƴani yahat boom ha bonna liggey ma waɗata stress kewɗo moƴƴani kaali ay neɗɗo hot jaɓat wadde stress hot jaɓa hay goto wonma stress sa dañi mo mbawɗa wondude e saabi Allah wonde makko sa andi ala woppo ha daña nan ɗon woppo ha daña ma en garto hen en mbaɗa ɗum code no kewi wiide mbaɗen ɗum rewɓe wonɓe caggal leydi ɓe mbaɗen émission spécial kono ceerno ko ɗum wonno hannde émission men gandal ceerno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo kala ko juumaɗo emin jarlo emin jaafo gandan ko kaalowo juumata komin juumi ɗo tan emin jarlo emin jaafo en watta wadde gandal ceerno Mody TikTok anani tan ɗoɗa ceerno ko uddirta eyyi en calmini kala daaro kala ko fuujaɗo walla ko tataɗo emin jafno yoɓe gandu ko yimɓe en calminama noon foof en calmini Thiombane kanko wonno e caméraman he montage Ali Fall halif général kullu monteur à très bientôt ɗo e Piindi TV inchallah bandiraɓe ko dilli fo won ko dillini ɗum ɓuuri ɗum doole nuletake asman ko ɓuuri cuurki sayi cuurki ko jeygo sakki less o arino ɗo rowane ma o artuɗo hikka golle makko payidinde heptinede wawde ko waɗata ko on woni Thierno Nourou Ba ma o tawe ɗon ɗo cité plaza derrière faux rouge babul bahari Nouakchott Nouadhibou Zoyrat ma o yetto toon jiɗɗa ko andude holko dañata walla holko dañatma jokkodir e Thierno Nourou jiɗɗa ko dañal jokkodir e Thierno Nourou jiɗɗa ko udditade yawde ko Thierno Nourou yawi hen kala joguiɗo ko musata ɗum a anda ko woni jokkodir e Thierno Nourou kala jiɗɗo gueɗe gueej jokkodir e Thierno Nourou kala jiɗɗo nooɓo debbo e gorko jokkodir e Thierno Nourou kono kadi ni kala gonduɗo e rafi goragu jokkodir e Thierno Nourou bandiraɓe Thierno Nourou o arino ɗon rowane ma o artu hikka almuɓe heɓtinde golle makko laaɓɗe ma o tawe Nouakchott le 7 et 8 tongode makko ko 00 222 44 89 22 74 malla mbaɗa 77 403 33 33 cité plaza derrière faux rouge babul bahari min mboɗomi toon kala periɗomi toon wiyam hayyoy bandam